Okay, food it. Assalamualaikum warahmatullah. Nene, kau hendak market tak dong? Maimunaba. Kau hendak iu dong? Walindara. Walindara, hendak walindara. Gine Konakri. Lagi. Ne Konakri. Kau dong center dong? Kau dong kau walindara kono. Kau dong kau lagi. Lagi ne Konakri. Eh. Nam nen, kau hendak fokus dong? Onto fokitu, onto sena, onto wondo, esena. Nam, nam. Nam, nam. Nam, nene. Kuhombo lo wondo don, nene. Kuhombo wondo don. Kuhombo sena, iseno dudon gila kona akiri hado. Kuhono ntun seni? Seru no ka ayu. Namnen. Ah, hari ini musim. Nam. Nam. Eh, nene makin saya nak kuhumbo wni si pemong wong bekonakri. Kalau jasan. Nam. Kangko wni mau do. Nam. Pemak kokadi wni mama rupate. Allah jusuman. Nam. Nama. Nene, yon tami nong numero telefon kogoto nodde vendara si wunimi humpito toko sipe momben, mabipe momben, ba yon maripipe. Mido maripe. Eh, kono yon tami numero non telefon yon manditi? Manditake. O manditake. Manditake, voku jiba ni kela, mi telefon asu tapu. Ko humbo yeti telefon mo? Ko pe ko ko imobi dido. Kai di gimondi ngai fus ontama. Ngai fus kuni. Kumbudi na mi ine ne mi ko mi ko tamu dongko. Ko ino yintindi ra ko ko ido be chuti garden na. Be yiri landi kai di lavadi. Beti ya beti. Na musik beharai be ne ni ra be men dongko ko airport o mi chavi be mi ko transit mi wa Istanbul. Milaide yimbe benno rezeta mauwe ben minani be maka hala menkan hala pulal e mi battibe Thailand dani ko mi jodi no mi finiri ni tu minano mi battila sikay be wonde faybe mabbe ko fayma be wona yodde jaka ko pay ko ko wonbe binde do yimbe lady ndi ma yimbe fikube wonbe wadde transit be wonno e yewtude benno rezeta be mi jokkiti non ha mi dari mi tebe wonda hay e goto mi battibe mi tawi be jodi do be maki wonda may be jodi ke do balde nay hande be anda hay goto e hiko mi tangini e hakilam be majjondir e ittudo be konaki o ma wondo be mabbe be nam nam nene haray kala yudo video yi watu yini landaru do mi humpondira e securite on ko do ko e report mi dara mi wada be jude mabbe bendara mi ngari ko transit mi wone mi wadi do kono mi landa des mi heba e numero telephone ko mi accata be don kadi ara kala ko kala yudo video on partaza contactabe madum contact lancer Facebook ma ma WhatsApp bendara no mi jonira be contact ko mi accibe do mi accibe non e jude security mi ngari ko transit mi wadi ara la mari quelques heures go quelques minutes lutani lankono inshallah mi ndara no mi wadi rabe jude goddo ko wawa contactede Hare assalamu alaikum sabo na mi sedde mabbe kono mi tawdali be kaydi mi liwawali be lignude parce que ko report donc ko sécurité on darata no lignira be ndara si woni be kaydi on ko be contacta ibni yiribe mbudi din ko mi anda hay mbudi ko mbudi façon honto ko mbudi lady ndim mi tanjini hay be maki wonde mabbe jodi ke do balde nay be nyaama li be yarali kono mi landarde si mi bay ko be yara mi jonni be mburu joni ko be jakka mi sodana ya be ko be yara inshallah wa ray assalamu alaykum wa rahmatullahi harabe majjondir e mo be wondi ma be majjondir e addudo be ma o mo be wonduno on haray do kala yudo video on kan jeppono kay report mi wadi ndir kan jeppina non kay ay balde nay mi mi ma inshallah nene mina ba on joni se nafa don inshallah on nafoto joni kono ko hami anda ko honto o mi wayba ko wallito wala wana security on parce que kambe wa wata lan identifier le wallitade on identifier ko yude mon yude mabbe mi wadata on inshallah mi yetta contact mabbe kadi
an kasi woni goddo contacti lan ko yimbe ben contacta fi no be hettira on ko non hettoto inshallah on gelike mi naba on ko jod kontolo do ha mi yami dabbito ya kontolo do ha nayong imo ko nayong iudo ko yon tolo do hari mi tawbe janga mi dabbi ko be bumo inshallah o yi hari be janga e ko be photo seda mi dabba ni mi ko mi watto nyame te ko ga inshallah nene inshallah landaru mi yigiti mo ji hunde be joba ki ko jawdi ko be jogi na ko ka dum hanno be kaydi bi mabbe be jabi na ya hayi to wobbe be hay keni dum mabbe wada be wadi on goddum Jogi kaidi botan badan botan wadan inje di keni lalla badan nai assalamu alaikum safirullah arai no fami don arai ni rindi kaidi yo nene bi an mi gel ken nene mi da sikuta si da jogi kaidi mali arai afi arai achi ta ko di kaidi da kono betai non di ko kaidi e fatu be hungurun ni be pe batti na be ti arai on fami no mi famiri non arai ko be police be ben tampini be kono do mi andali taw inshallah mi lan hewtude ko security mi wala be jure ma mi anda ko honum passe be lo ko sibbe men arai ma kirsabe ni inshallah ko mi wado transit la wakili sans de volant on fi mabbe arai inshallah lan hakude be do arai kala yudo video yo partage ndaren no humpito den ko hombo woni sibbe mabbe ko hombo be ardi ko honto be iwri ko honto be fokkiti arai assalamu alaikum.